bandiraɓe mone mon kala min calmini ɗum inde mum yettode muɗum hande gonɗen ɗo henne koye Fumihara jam weeli nde tawno fondation ceerno Walle Ndiaye no kewi wirido en ni guilal 17 ha le 25 février 2024 wona ko hakkude région de Tambacounda e région mo Matam hande noon ko ɗo henna e Fumihara jam weeli wona gam guddidgol forosuji tati en jii e jeese yimɓeɓe ko welemo mawɗo mana ɓe dañi e oɗo forage nde tawno ɓe kaali caɗele cattuɗe ɗeɓe dañatno to bangge ndiyam joni en jurnotako e gueɗe ɗe en gaccat bandiraɓe keɗo ko en jokkodirino e ɓeɓe ganduɗa kañumen goni bandiraɓe Fumihara jam weeli naaɓe hollude weltare mabɓe e oɗo ñalawma a pattam lamo alhamdulillah caɗele giɓi min jooɗo tono min ngala ndiyam min jooɗo pecce jamma min jooɗo guila 4 heures ha 2 heures ha wiya salar min keɓani ndiyam hamin jooɗi min keɓani ndiyam min keɓani ɗoygol min keɓani diineji amen gadi so ala ndiyam ala diine sa ala sabunde ala diine kono hamin jetti Allah min jetti ko waɗa ɗo ko diine diineji amen jettima diineji amen timmi min dañi ndiyam min beltima caɗele amen giɓi tampere amen iɓi ɗom ka amen iɓi tampere gasi kadi min mbi bisimilla moɗon Abdoulaye Walle e délégation muɗum bisimilla moɗon Abou Ndiaye e délégation muɗum saabu mo yettani Allah yettata saabu eɗen jetti saabu waɗi sababa min jetti Abdoulaye Walle on ko bamum babiraɓe oɗo saaha hande for suji tati ɗi ɓuuri jaram yimɓe ɗi ɓuuri jaram jawdi mamin kutoro hen nafoore somin beela min mbawi wadde hen ndeema somin beelama min mbawi neede hen liɗɗi somin beelama jawdi amen fofo natti yaade caga leyɗe leyɗele gode nafoore nde ne hewi no fewi oɗo ɗio for suji tati ɗum ɗo ko sowde pittali weere emin jooɗino min ngala ndiyam min jarano mo waɗa jaam mbiɗam coy mo rewri ma Moussa ñiiƴo ma gojja mbiya coy mi hande Allah yettini min ha laaɓi hande min mala min jetti Allah jawdi amen min ngalata to min jaari jawdi amen ala yeeyi hannoon hande weltare hande min keeɓi nguura ha heewi ko adi foof pittali ndi hande nguuri jawdi ndi wuuri ɗum noon ko yettere Allah no fewi emin jetti Allah min jetti Abdoulaye Abdoulaye noon ko dokke Allah mum ko ko dokke Allah bandiraɓe on keeɗima ko rewɓe Fumihara jam weeli kaali ko wona ɗum min gaccinimon e intervention ngaji ɓeɓe ganduɗa e tawtorama gol ɗo guddirgol forage uji ɗi garten joni joni adi fo min mbiya on jara minen jam weeli naaɓe min mbartan ko weltade saabu ɗum ɗo ko neɗɗo holnon tolo so heeɓi saabi ene hani hottude ɗum ɗo ɗum ɗo min koccire ɗum ɗo min poti hottire ɗum inchallah min bettirkade weltare wallahi emin mbiyata Abdoulaye Walle tan ko jarama wallahi ala ko min mbawi yebde wona o jarama wallahi minen Dakar ɓen ɗum ɗo min jeehi ha galle ma wallahi emin jeehi emin ñaago o ñaagaki o ndiyam wallahi min ñaagima ko Mamoudou amen min jiiɗi wadnede caali wallahi jama amen caali wallahi woodi mbiɗo mi hal haala ndiyam wallahi e pour amen minen rewɓe ko minen gaddana programme mbaɗaɗo o par ce que tawi neɗɗo tottima ndiyam tottima foof timmini kadi diine ma surtout enen rewɓe kono amin guetta Allah amin guetta Abdoulaye Walle par ce que Abdoulaye Walle haaɗi galleji uddade haaɗi pooye kippade haaɗi rewɓe seerede minen amin guetta Allah amin guetta Abdoulaye Walle qualité maire debbo mo jiiɗaɗo wa ina wayno jaam amin jetti Allah amin jetti Abdoulaye Walle kono Abou Ndiaye amin ñagonoma balle jiwde e battane moƴƴe par ce que koolaɗo ko umma ko ne wayno leydi ene wawn aɗa wawno wiide guire ma kewa hen ko Abdoulaye Walle wima ko mbasa rewnu ɗum mi salmini hono Abou Ndiaye e délégation mum mi salmini maire commune Wourossidi e délégation mum monsieur le chef préfet a salminama a juuramu minen noon hande ko weltare mawde min laaƴi gati minen addanede min ndiyam ene wayno hande ko ɓamtare wuuro ngo min dañi neɗɗo neɗɗo hokkama ndiyam hokkama no wuurdi so neɗɗo rokkama ndiyam rokkama diine mum so neɗɗo rokkama ndiyam hokkama foof minen noon Abou Ndiaye min mbawa yetta min mbawi yide ko hanko Allah jarama o jarama en calmini aussi PDG galle Dakar média hono monsieur Abou Ndiaye an délégation ma wona ɗum ko ko weltare mawde min jogui hande saabu hokkede ndiyam ko goƴamen mawɗo wonno min en personne min dañi ɗo ko heewi hay ko ɓoyani ko e ouverture superficture de Wourossidi mi dañi haaldude ɗum e monsieur Antoine Diom min jokkodiri hen o fodini kam ko heewi kono noon yettaki
le 11 mars 2023 ben ndo amin jigi dakar suba ba ben wonbe zambibe amin jetti allah ben jetti be demin ngoyrenibe be mbimin pourquoi pas en devra audience et monsieur ablaye wolle konko mon do e dakar on a pris l'initiative mi jetti oro mi yalta be gondon be ko non pas mal de personnes ko notable du gourongo min jigi e ballal isa ba wolle min hamin ji ablaye wolle demin jimo o bismi min o andir min ko hore makko minen kadi min gandini mo ko hora men demin kaldi mo c'était le 11 mars 2023 eden gandi timana hirande o waddi en galdo faydagal donc minen ala ko mbaye wiide so wana o jaarama so min jogino kadi ko buri o jaarama min biyanam o jaarama kadi amin jetta kadi allah amin jetta wondiri makko be hono abou ndjay hay demin jetti min kaldi mo e der sal makko o wi min holto abou ni be mbimin abou ola do o wi min darne travaux ji mondi fof puddede jambeli ndokebe tati ndokon jobbe tati ndokon dembube tati ko ni min kalde makko min gandi non ko halno ko o wadi dum donc min bimu seyde ndjay mi salmini on inde maire inde kala commune burtidi gondudo e maradjo ko e ko weltare amen no feewi si ko so tali men do ki mo ndiya ko kuma ko burunda hadi ko tadele de min jogi no o dum no ko mero ebino o bidi do hakke ni amma ta ko ara walde ni ni ndiya adde 2022 o hari no ko non haajo ni min danyaani allah hokki min chance ko le abdullahi wolle jayi fondation mundu hari wona ni min ndiyam enen fofu eden gandi ndiyam ko kanyum on sama ko gorda kede den gandi gure tati fodde daaji hebe fofu di jeenayi wala hunde leer ko jinnude de ngandu da e jettire allah eden jetta allah non eden jetta fondation ablaye wolle kadi eden jetta abou ndjay mo rewna e juri mudum mo wadi no haajiri ni eden jetta allah eden jetta be chaleele ndiyameje e laad min nani fondation ablaye wolle ndjay mo walla biskide o jaarama allah jaarama neddo fo nan to dum hayso hebaani heen ene welti amin jaarama non feewi minen noon wooda ferlo mi aranaani ɗo tan ɓokki sabbuɗu ngaratmi ko ɗiɗo ferlo fof amin jogii 27 village fooñi rewɓe amen tan ko nafi ndiyam min cafata koye boyli boyli amen ko 65 profondeur ko puccu cafata puccu o lebbi jeegom fof mamin cooda pucci rewɓe amen kala mo jiiɗa wonaane kooƴa o affaire rafi ndiyam heɓi ɗum monsieur le sous-préfet de la commune de le sous-préfet de Roussidi monsieur Madjou adjoint au maire de la commune de Roussidi bandiraɓe jawlinaɓe mi salmini on mi guuri on kadi mi yettini on allah puisque oro o wiyatoon abdoulaye gadduɗo ndiyam gadduɗo ndiyam addi ko gurdam puisque sa ala ndiyam a rotta sa ala ndiyam sa mayi a rotta sa ala ndiyam a mahata sa ala ndiyam hay batte a wawa fewnude ko yettude allah e yettande kadi dental ngal fo allah e yettande allah ji ablaye wolle ndjay allah yettande allah ji abou ndjay allah heewi to golle puɗɗa gasani walla jomum gasnani walla daña hen caɗele kono allah dandi min hen dandi hen allah ji abou ndjay fuuta foof seedima darde makko eko halfina ko minenne kadi eko min tottar ko e ndigal makko min mbaɗiri ɗum nomin jamirirani e no yamirirani hay hen dara mankani ko yettude allah no feewi ɗiɗo kikiɗeji tawede ɗi to jomum woni foof yo yettu allah saabu ko golle timmuɗe boni ɗo ko jawdi kadi waɗa hen wona jawdi seeɗa ko jawdi waɗa hen ha heewi min ñaago tan yo allah yoɓ allah ji ablaye wolle ndjay jobdi moƴƴiri kanko e ɓesgu makko foof minen noon komin technicien ji min gona wawɓe haalde no feewi kono soireji banni so mbaɗi hakkillaji amen jahata koye ouvrier ji amen ceeɗu e ndungu e dabbude ko kamɓe gone chantier ga ga ko minen jiyete
minen kaldare minen njahar kono ko kambe mbadi golle de foppa nonde non no feewi kambe ouvrier et technicien di fof tagal dum ko yettude jammelinaabe e fummi haara dembube naabe e fummi haara jobbe naabe e portaje mabbe e kiraade mabbe e tufameje mabbe min jejjitta dum teddu ngalbe malade min do men equipage jammel fof dum non ko yettude Allah e yettandebe Allah e ko be yimbe modjube teddube futan kagal ne heddi do ha joni so tawi wonto futan kagal heddaaji wona e odo diwan Allah jaraama on jaraama bandiraabe mari sikki on kettima tawtoraabe gol do guddirgol dido forti ko be kali joni joni min gaccite mon ko eladji Abou Ndiaye e on saha min baydoro mon min calmini on goto e mon kala inde tawi kadi ina wondi e yettode mum ko ardi foko amin kolla weltare amin ngal do jappungal fattam lami wal ngal ganduda wuro men jambeli naabe njabbima ɗum ceerno Alhaji Ahmadou Tidiane Ba amin gandi wona minen jabbaɗo amin gandi kadi jabbiɗon ko ɓinguel mon jeyaɗo e mon mo Allah barkiniri hunde addi kadi woni e waɗande on on woni kaw elaj Abdoulaye Wolde Ndiaye o noon so tawi o jaɓɓama e fummi haara Allah waɗi ko haali saabu jinnaɗo makko Mamadou Aliou Ndiaye walla Wolde Ndiaye ko ɗo immi gam ferande wontedde mo goo Madina Bounass ko Abdoulaye Wolde Ndiaye wi en no bandiraɓe adiɓe haalde ɓe mbiri ni ko onon ñaaguino yidde waɗanede hunde ga e fummi haara o yamiri noon yomin gaddan on fooro suuji jeenayyi min nanna ɗum e nder fummi haara en mbaɗi fooro suuji tati to fummi haara dembuɓe ɗi gasi hande o koɗam ndiyam yarete toon en mbaɗi fooro suuji tati to fummi haara jobɓe hande o ko kanji jarete toon ɗo joni oɗo kijiɗe eɗen dayi ɗo e jam weli inne kadi ko ɗin goni e yarede ɗo hande ko yettude Allah amin mbiya on yo on jogoro jam yoɗam won ndiyam ngaɓɗam yoɗam won ndiyam malaɗam yoɗam won ndiyam cafro jam yoɗam gon ndiyam malaɗam bangueji ɗi kala joni noon ɓayde en gaddanama ko gaddano ɗon ko kadi eɗen kato jinno e majjum kanko kawelaji Abdoulaye Wolde Ndiaye o wi en ko addani en ko yo en guittu ɗum pawen ɗum e juuɗe almami wuro ngo pawten ɗum e juuɗe on mo ganduɗa kam woni joom wuro ngo ɓe pawta ɗum e juuɗe maire nokku o ɓe pawta ɗum e juuɗe sous-préfet ha yettoyo gouverneur ha yetto mawɗo leydi Sénégal ande wonde kanko ko goto e ɓiɓɓe Sénégal naaɓe yaltuɓe leydi Sénégal o yeehi ɗaɓɓoyde ko ɗaɓɓoyi ko Allah rokkimo ɗum o dari omo rokkira saabi Allah e ndelaɗo mum sallallahu aleyhi wa sallam mbiɗe sikki musidɗam Oumar Ndiaye nanɗo accata kam mi fena onon jambinaɓe ɗanndiyankoɓe wonɓe ɗo on gaccata kam mi fena kawalaji Abdoulaye Wolde Ndiaye ndiɗo jawdi ndi o woni e rokkirde omo rokkira saabu Allah ganden o fenanani jawdi ndi ganden o jamfaki e jawdi ndi ganden o wujjani jawdi ndi jawdi ndi ko ndi o tampani hoore makko o warñi ha warñel makko sami o dañi o dari omo rokkira saabi Allah e ndelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam ko woni e wadde ɗo e fummi ara ko ko hono ɗum o watta e Madina Bounass ko hono ɗum watta toon e nder leydi Zambi ko hono noon o watta kala ɗo gollal makko tawete e nder wimbere nde ka Abdoulaye Wolde Ndiaye ko moƴƴi so tawi goɗɗum nde wonno ko ɓuuri gol konngol ko noon wiyete ka Abdoulaye Wolde Ndiaye ko moƴƴi ko moƴƴo ko jogui ko waylanimo hay batte e gurdam makko ko moƴƴo ko jogui ko hay hunde changinanimo e comportement makko o kawruɗa makko foof futankagal timmugal ngal ina tawe makko ɓingu moƴƴago timmu ngu ina tawe makko bangge yiɗɗigal Allah waɗi noon ko e mon ɗo jeeya joni noon ɓayde ari Allah walli en wona courant ko solaire woni ko waɗa hen sen batti ɗum e juuɗe laamu ngu ɓe jogono en ɗum beele janggo e jaam so tawi boni taw eɗen mbawa fewnande koye men so fewni en hande ha wayni ngarɗude wayni yodde en toppitaki ɗum wona ɗo lewru walla lebbi ɗiɗi bona nden tawata mataw en duttanimo teddugal e ko rokkini nguɗo ngal ngo alay saago ɗum reene alay saago ɗum ayne alay saago ɗum jogue jogogal moƴƴal so tawi kadi wonko manki hen ko ganduɗa enen foti wawde waɗandi ɗum koye men woto dutten ka Abdoulaye Wolde enen ɓesguji ɗi
ko burno hewde ko Allah walli en wadani en ko heddi ko baranel ko men be jogangal beedum makko e on non saha non cakken juude men fewde e makko o wiyata wonde ko Allah rokki kam ko o wiyata ko Allah lubi kam ko Allah lubrimo ko o wi ko Allah wiimo yo jogontum tagore ne kala jeedaado hen heba kala jeedaado hen tan heba jon non eden kadu jini ko heewi eden kadu jini e cellal eden kadu jini e babul men biiden eden kadu jini eden kadu jini eden kadu jini jonon huuna fo yaate ko taabe ngam do taabal benni eden ka en paygari gongal topirde dum do o yiya dum modde dum ngarda sen nyaagima goddum jango o anda eden tandi gan rokkayen ko tawi dum do topiraaga fewnaaka mujnaaka nyaagima goddum o mi rokkana on goddum dum war yaani andino way mi rokkino goddum mo mujinaani wadde waro kudon goddum non topirde mo amadi sallu am bi on Allah jaaraama on jaaraama Thank you.